jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hande oɗo ñalawma altini addunɗon habaruji moɗon ɗemgal Pulaar toon to États-Unis hono kanko Donald Trump ene nder konnguli ɗi ƴeftuno kadi so arduyimo leydi États-Unis kanko hoore makko mawo yamiri hono Putin yo yane kala leyɗele jeeyaɗe e NATO walla OTAN ɗeɗen leyɗele ɗe ngannduɗa ɗe jaɓani wadde piye mumen ko fate OTAN ɗum ko so tawi kanko ardi e ɗum noon ene woni ko caggal muɗum hono kanko secrétaire général OTAN biyeteɗo Jens Stoltenberg o haali wi wonde ɗum ɗo ko hunde nde ngannduɗa ko haala bodga kadi ɗum ɗo ko hunde nde ngannduɗa fotani haalede hono kanko kadi gardiɗo Union européenne Joseph Borrell o haali haala kew o wi wonde ko il faut ko yimɓe gona sérieux o wi donc kanko Joseph o wi wonde ko hawnaki ma en dañ haalluji kangaɗi taw ko ardiɓe États-Unis wiide kadi wonde ko OTAN jogorani défendude walla jogorani wallude kala jeeyaɗo e membre muɗum so tawi attaquama ɗum kadi ko hunde nde ngannduɗa en wona hunde gongira gonga e kadi ko hunde kadi wawde bonnude jikke walla sécurité mo États-Unis e kadi kamɓe yimɓe alliéji wonɓe OTAN e ɗum noon ko ɗum woni ko haalluji kanko Donald Trump haali ɗum siftinton tan Donald Trump jaaro hande jeeɗiɗi ko kañum woni oɗo saaha joni ɓurɗo suumede walla ɓurɗo sikkede ma won nomaɗo ko fate wonde candidat taw ko parti banggue républicain haalluji makko ɗi noon ne wayno ko ɓuuri hewde républicain ji ko toujours no keewi wiide ni wonde ko ɗum ko Trump tan ko noon haalirta kono ene wayno hono Lindsey Graham haali wi wonde ko sinde ko Trump wonno président walla nde woni président nde hay goto ala fof leydi wiyande yanni e leydi gondi ɗum ha waɗi ɗum ko wiyete naasi hefti leydi mum no Russie heftiri Ukraine ni ko ɓuuri jirguitade oɗo sadio en ko fate ɗiɗo haalluji ko yimɓe jeeyaɓe toon to Europe e surtout kadi ko kanko Jens Stoltenberg poɗɗo yaade toon to Allemagne par ce que ene wayi haalluji ɗi Donald Trump haalata ɗi ene wayno yiiɗi joofade ko Allemagne ɗum noon ko siftini ɗon tan e nder kuule OTAN ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe e OTAN fof surtout leyɗele mawɗe ɗe goto mo foti wadde kene wona 2% e ngaalu muɗum ko fate armement ji hesɗitin ɗum e ko fate kadi piye ko patuɗe OTAN kono ene wayno ko ɓuuri hewde leyɗele Europe surtout Allemagne ɓurɗo wonde leydi ɓurdi rigide toon to Europe kañum hoore mum meeɗani yettade taw 2% ko fate ene ngaalu muɗum pour wadde piye muɗum patuɗe OTAN e surtout ko fate armement ji donc ene wayno Donald Trump hayso haalani directement Allemagne ene tuma ko Allemagne o yiiɗi yennude ha hande toon to États-Unis hono kanko Donald Trump e nder surtout kadi haalluji makko ɗi huccitinno e Nikki Haley e surtout o wino Nikki Haley gorko mum andaka holto woni e par ce que gorko mum waɗi ɗum yaltude leydi ndi par ce que ne andi ɗum noon ala andi ko haalanno ko fate Nikki Haley kono wayno ko Nikki Haley jaabi mom hande wi wonde ko gorko muɗum ko neɗɗo jeeyaɗo e garde national e kadi ko gonɗo e mission ngaji rende leydi ndi ɗum noon ko hunde nde Donald Trump kañum hoore mum anda ɗum e gurdam muɗum ɗum noon woni donc ene wayno ko ɗiɗo haalluji puɗɗima ñaadde hakkude mabɓe kanko Donald Trump e kanko kadi Nikki Haley siftinɗon tan Nikki Haley woni no ambassadrice makko toon to Nations Unies e laamu makko kanko Donald Trump ɗaminno kadi Nikki Haley kañum hoore mum ma artu kadi wona secrétaire makko affaires étrangères kono ene wayno caggal mum Nikki Haley oppi ha hande toon to États-Unis siftinɗon tan ko ene wayno ko heccanki hono kamɓe cour d'appel mo kamɓe Donald Trump ɓe ñaguino wonde ko yo oɗon cour d'appel yo ittu wonde ƴewde ono kanko mo foti jogade immunité ɗum noon ko hadde ñawore makko nde o takka oɗo saha joni ko fate woteji ɗi hitande ujunnaji 2020 ɗi o salino ha yimɓe makko jani toon to congrès donc en woni kanko Donald Trump o wi haysinde o takkama o wiyama ko kanko waɗi oɗon saaha ko président donc président ene foti jogade ko wiyete immunité firti ko ala ko wawi takkede ala kadi ko wawi ñawede saabu ko kañum ko gardiɗo leydi kono ene woni cour d'appel kamɓe fof ɓe nanodiri ɓe mbi hono kanko Donald Trump o wawi jogade immunité kala ko wawi wadde omo wawi ñawede omo wawi nanguede sababude ɗum noon ko ɗum waɗi Donald Trump hande e nder haalluji jaltuɗi hono avocat ji makko mbaɗi appel ene wayno ñaaguima cour suprême mo États-Unis kañum hoorimi yo ƴeew salade hono oɗo cour d'appel ko haali ko beele pour wiide wonde ko kanko Donald Trump omo jogui immunité o fotani ñaawede e surtout en procureur dewɗe makko ne ñawamoɗo saha joni gueɗe baɗaɗe ko fate woteji hitande ujunnaji 2020
ɗe o taka wiya wonde ko sibabunde haalluji makko sibabunde kadi kanko hoore makko yidde filtinde ɗiɗon woseji walla firtude ɗum ko ɗum waɗi yimɓe makko jani toon to congrès ko wawi wonde fof ene ɗamina cour suprême mo états-unis hawnaki kañum hoore mum ma salo ƴeftude décision ko fate oɗo cour d' appel ko haali ko kono noon tan anda hono ɗum jogori waade ko wawi wonde fof ene woni kanko Donald Trump o wi ko kala ko waɗete mo ñaagui cour suprême yo dartin yo ɓeydu tardinde décision mo ƴeftude fof ha woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɓenna ɗum noon ɗamina ko wonde ko walla o ɗamini ko kanko so tawi o heeɓi ardade leydi ndi kala ñawore patude e makko ene wayno ko ma o ittu ɗum ha laaɓa. Habruji men international jeetan ko toon to Palestine e tugnade kadi e BBC ko haali hono kamɓe Israel en wayno ɓe mbaali ko bombude hanki wuuro wiyetengo Rafa ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko président Joe Biden o haalino ɗum guel ñanden o wi ko bonandeji ɗi ene wayno ko yimɓe no mbardira toon to Palestine ni ene wayno hankkadi ɗum ɓurti foti ko dartade ɗum noon kadi ko hollude mettere makko e surtout henne kadi ko Israel no continue waɗi ko e tugnade habruji jaltuɗi hanki hono kanko Benjamin Netanyahu e guila oto semaine o haalnino militaire uji Israel naɓe yo pewnit pour koɓe mbatta ko mbiyeten nadde yaarude leydi nadde toon to Rafa noon woni ko banggue worgo Gaza banggue worgo Israel e kadi woni ko frontiére hakkude muɗum e Égypte tugnade noɓe kaali ngoɗo wuuro ene wayno ko nokku o fonno nawde tan 250 ujunere neɗɗo kono en woni oɗo saaha joni sibabunde kamɓe Israel neɓe kalirano adana yimɓe wonnoɓe to Gaza banggue rewo yo paatu banggue worgo ene wayno ngoɗo wuuro joni waɗi kene woni million ngaji ɗiɗi e feccere neɗɗo nene koɗi e ngoɗo wuuro taw wonno fonno wonde tan ko 250 ujunere neɗɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓeɗe berlo joni message uji pour yimɓe wonɓe Rafa fof yo jaltu par ce que ɓe naata wuuro ngo ɓe moñña ɗum noon e tugnade ɗum ɗon kadi hono kamɓe jeeyaɓe toon to Union européenne e nder konngol makko kanko gardiɗo affaire étrangére mo Angleterre biyeteɗo Lord Cameron o wi wonde Israel ene foti dartade ko yaaci dartina ko waɗata ko henne kadi miccor gonguira gonga ko waɗata ko haade mum nadde toon to Rafa e ɗum ɗon kadi ko kamɓe Angleterre e kamɓe États-Unis kadi ene wayno ɓe jaɓani ɗum ɗon ko ɗum waɗi kadi hono kanko toppitiɗo ko fate affaire étrangére mo Angleterre biyeteɗo Joseph Borrell kañum hoore mum e nder altine oɗo ñalawma altine o haali kadi o yimɓe sehilaɓe Israel fof yo kaldu Israel ko hono hojom yo Israel dartin ko waɗata ko e kadi kañumen koye men yo nattu neldude kala ko fate armemaji pour toon to Israel e par ce que yimɓe hewɓe nana mbaare sibabunde Israel ko waɗata ko ɗum fof noon firti wonde ko kanko Benjamin Netanyahu omon continue wadde ko waɗata ko henno mo sali heɗade yimɓe alliéji makko yimɓe jingganannoɓe e surtout en ko wayno Grande Bretagne e ko wayno surtout États-Unis donc e tugnade ministre toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza ɓe mbi kene wona 27 ujunere e temedere neɗɗo oɗo saaha joni ma yeehi sibabunde bombardement ji puɗɗiɗi guila ñande 7 octobre hitande ujunnaji 2023 tan e tugnade kadi e habaruji gommiriɗi toon to médiaji Mauritanie surtout en le quotidien de Nouakchott ɓe mbi en woni ko candidat ji yiɗɓe ardade leydi ndi oɗo saaha joni ene ɓeydo hewde ene teskita e ɓeɗo ɗaminaɓe ko candidat ji hono kanko Biram Dawul Abedi ene wayno ko gardiɗo oɗo saaha joni ko mo ira support e kañum hoɗum kadi parti biyeteɗo RAC ene jeeya e candidat ji ɗaminaɗi kadi oɗo saaha mennoɗo wonde candidat hitande ujunnaji 2019 hono biyeteɗo Mohamed Lamine Mourteji ene jeeya hen kadi oɗo saaha joni hono gardiɗo parti biyeteɗo AJDMR hono Ba Mamadou Bocar ko teskita hen kadi ene wayno ko debbo goto ne wayno biyeteɗo Kadja Sidine kañum hoore men wayno wi wonde koko natata kadi e wonde candidat ji ɗum noon ko no wiiri ni ko sibabunde leydi ndi worɓe ko continue ne gardo ɗum ko meeɗani fewnude leydi ndi meeɗani wallude leydi ndi ɗum noon ene wayno kanko hoore makko jiɗɗo wonde candidat ko wawi wonde fof noon kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani ɗaminaka oɗo saaha joni taw goto e ɗiɗo candidat ji gonɗe parti ji lundu laamu jogoɗɗo wawde wiide ne haɗamo wonde heɓtude kadi suɓede pour ardade leydi Mauritanie saabu oɗo saaha joni INSAF ko parti makko parti gonɗo e laamu kadi ko parti kewɗo doole tugnade hande e habaruji gomiri toon quotidien de Nouakchott hande habaruji men international toon to Sénégal ene wayno ko hande kadi ene wayno ko dillere mawde woni toon ɗum
janngo kadi e talata ene ɗamina partiji Lundi eɓe ɗamini eɓe noddi kadi yimɓeɓe yo ngar o ceppa kadi pour ɗum fof salade hono kanko Macky Sall dirtingol makko woteji ponnoɗe wadde nder mois de février watta ɗum e mois de décembre ko wawi wonde fen ɗamina hon constitutionnel kañum hoore mum ma artu e oɗo décision ƴeewa so tawi en wawi jabde ɗum walla ne wawi salade e kono e nder nan jokkodiral makko kanko Macky Sall e nder hakkude makko e jeyniyankoɓe ene wayno o jaɓani haalde so tawi conseil constitutionnel ɗum noon ko suudu ñawirde so tawi kañum hoore mum ari ƴefti décision walla salima ko wi ko est ce que kanko hoore makko mo jaɓa ɗum oɗo conseil constitutionnel ene wayno kañum hoore mum ko joguiɗo caɗele par ce que ñawoɓe ɗiɗo jeeyaɓe oɗo conseil constitutionnel ko yimɓe ɓe ganduɗa takkaɓe surtout yenata ko Karim Wade takki ɗumen ko yimɓe ko yoɓaɓe walla ko yimɓe yenaɓe pour wadde hadde won candidat ji won ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko seppoji nen continue ene wayno ko leydi ndi deƴani oɗo saha joni yimɓe hewɓe lundiɓe enen jenna oɗo saha joni hono ko CEDEAO eɓe jenna kadi unité africaine et surtout enne kadi en ɗaminno hono kanko gardiɗo CEDEAO mo artonto Dakar hande ɗum noon ko kanko président gardiɗo leydi Nigéria kono noon andaka holko waɗi mo arde hande e ɗum noon haalaka kadi hol ndew jogore artoyta toon kono e tumnade konngol commission CEDEAO gardiɗo ɗum hono biyete Touré o wi wonde ko haaɗi ɓe ƴeftude décision oɗo saha joni koɓe ƴewata d' abord Macky Sall décision mo ƴefti ko fate ɗum dirtinde woteji ɗi est ce que ɗum ɗo ko constitutionnel walla wona constitutionnel donc ɓe goni koye ƴewtade haade maɓe ƴeftude décision pour sanctionde Sénégal walla wawde fawde mum ko wawi wonde foof ko wawi wonde fof ene wayno société civile toon Sénégal e goni koye ƴewde peeje fof mbawɗe wonde beele no mbawa kamɓe laamu ardiɓe laamu ngu et surtout parti gardiɗo laamu ngu kamɓe kadi yimɓe jeeyaɓe opposition beele ɓe mbawa hawrude won gueɗe won en mbawan hade jokkodirde hono Tijani Niang kono noon ko siftinde on tan hono coupe d' Afrique des nations ene wayno ko hanki gasi ɗum noon ko gasiri ko victoire Côte d'Ivoire contre Nigéria par 2 buts à 1 ɗum noon wayno ko Côte d'Ivoire nawi oɗo coupe d' Afrique e ndeɗo hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayyi siftinde on tan ko e nder hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeeɗiɗi coupe d' Afrique des nations jouoyte ko toon to Maroc ɗum noon cérémonie mawɗo hanki waɗama toon to Abidjan ɗum noon yiyama hen hono Alassane Ouattara e yimɓe kadi hohoɓe hewɓe taw ko jeeyaɓe Nigéria jeeyaɓe toon to Côte d'Ivoire e jeeyaɓe leyɗele Afrique e jeeyaɓe surtout henna ko fedde wiyetende CAF gari toon tawa ɗiɗon cérémonie bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar sifti noon tan hande ko altine 12 lewru février hitande ujunnaji 2024 yen mbaalo jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama.